minima a salmitama timmi. Cimtol fatingol e teddingol hakkeji neɗɗanke yaltinama e hoore ndi leydi mon Mauritanie. Ngol cimtol no holli hakkeji yimɓe teddinaka, ngol cimtol no holli ndimagu neɗɗanke kadi teddinaka, ko boneji no heewi kala ko fati e teddingol hakkeji neɗɗanke. Ko honno yiruɗa ngol cimtol? Rapport ko haalko no woodi, donc mbeɗa sikki rien que événement ji ɗiɗo jowtuɗi e 28 novembre ɗi aussi no proof ɗum aussi no feewi. Respect des droits de l'homme ɗo e leydi Mauritanie no manki no heddi, donc ko situation goto mbawɗen wiide ki alarmante hannde. Donc il faut que yimɓe duttito hen et puis il y a un rapport de force parce que no waɗno mécanisme uji waɗaɓe, donc mécanisme de prévention de la torture, commissariat national des droits de l'homme. Un mécanisme uji mbaɗama mais dans les faits ko noon ko kañum tan waɗta ha hannde. Nangaɓe ñandede ɓen waɗa Abdoulahi kañum ko nangano gaaña policier ji piimi gaañum o heddima ko fatino yontere une semaine o safraka. Donc ma presque glo yaltannode ko nden o safra e hawre junngo ngo no heeli. Donc o jooɗi une semaine sans soin wonde junkelɗo ko fatino Mauritanie hannde droit de l'homme probléme himɓe ko institution ji no ngoni faible. Se ndaari fahingol cimtol ngol hino holli yimɓe no leptede e nder ndi leydi, woɓɓe goo no mayude hara hiɓe joga. Hol saabi ɗum no wadde ha hannde? Hol saabi wadde ha hannde tan ko impunité. Wonɓe laamu he ko kamɓe mbaɗa kam mbela eɓe ko régime militaire yimɓe aussi woti jejjeɗ ɗumen. So yimɓe gummima seeɗa ko répression watta, donc heɓe aussi kultata e ko faadini justice. Sa yeehi justice wattintaka haynoko, donc justice o yaadi mato ke laamgo par ce que yimɓe jalta ɓe so jalti pied nangue yimɓeɓe kay no kuli par ce que sa yalti tan a haali police arema nangoma noma son mbaɗi marche pacifique police gagne mon no sardir mon no soko mon. Donc dans un état de droit mbeɗa sikka ko wona ni foti yarude. Ɗe gandi e nder ndi leydi Mauritanie ha hande on sariya ala haɗuɗo torrugol rewɓe. Ono rewɓe hiɗon immi dari kono ha hande on wawani dañude on sariya. Ha hande de kañum sariya wiyete ko loi Karama, donc neno ɗo ma won hetto duuɓi sappo ko yo adopté wonto loi mo gandu sariya mo ganduɗa no wawi wallude rewɓe e ko fatina haqqeji fatina rewɓe fiyaɓe ɓe violaɓe en ndiɗon ɓe dañi kam teɓe ɓaggi se ɓe nguuri ɗum ɗon walla ko wallugo aussi he ko fatin prévention. Mais ha hande ko probléme en waɗi yimɓe tan dariɓe donc wiiɓe ko on loi wonata te ha joni ɓe dari hen no feewi. Donc haalka presque na haale ko natti haalede ni hono nden yimɓe no waɗi découragement aussi seeɗa ko fatin ɗum ɗon. Mais hande yimɓe no jii hikka waɗi féminicide debbo ba violaɗo baraɗo hen Nouakchott, waɗi sukaɓe violaɓe waraɓe ko fatin haqqe rewɓe ƴettaki des fois no foti ƴettirede ni par ce que debbo so waɗama hande lorama so yeehi e police en wawa nanguede wiye ko zina. Debbo hande so fiyama so yeehi en wawi wiyede ala ko gorko ma tan jeehe jowte. ɗum tahi conscientisation aussi no manki no fewi ko fatini haqqe rewɓe Mauritanie. Fedde ma nde ko pindi Sahel hiɗa dilla ko fati e Sahel fof ko yaadi e teddingol hakkeji neɗɗanke. Hol woni yiyandema e ɗe leyɗe heddiɗe so ƴetti wanowa Mali, wanowa Burkina, wanowa Niger, hiɗa yiya hay vidéo ji no yiilo ko yimɓe wona e warede cukalo e pamore wonde felle pittango mum itte. Holno yirɗa o alhaali? Min jimi ko probléme goto déjà caɗele goto mo yimɓe ɗo gandinen ɗon walla caɗele ɗiɗi. Goto hen ko terrorisme, goɗɗo hen c'est les coups d'état. Donc yimɓe yo kalta ɗum hono noon ɓen ɗiɗi mbawa wondude he leyɗe déjà ha wiye leyɗe ɗiɗon ma worko feewi walla ma waɗa avancement. Ɗum ɗon quelque soit ko neɗɗo wawi wiide pour justifier de waɗi coup d'état walla terrorisme, mais ɗum ɗon wawa yarude he développement. Ko probléme institution jogiɗen to gade leydi jogiɗen par ce que ko ɓuri hen ko yimɓe ardoto institution ɗi taw normalement so rewi lawol ko institution foti ardade neɗɗo par ce que institution kañum foti wonde base, kañum foti wonde socle ha créer équilibre goto walla garantisse état de droit et respect de la constitution. Mais to men ɗo toujours yimɓe gardinta ko yimɓe
alors que liggéey mu poɗɗen wadde en tant qu'Africain de manière générale, surtout Afrique subsaharienne, woni ko avoir travaillé pour avoir des institutions fortes. Comme ça dañen équilibre mbawen rumtade he ko fatin développement men he ko fatin prospérité he évolution men. Aisha si mi yettima sanne a jarama. A jarama timben jarama no fewi on jarama jettama.